settade mi hande e Macky Sall mawna moƴƴo o e oɗo jamma mo ganduɗa waɗira organisé tan ko teddinde mo e settade makko ko moƴƴi ko heewi ko liggani leñol ngol e surtout ko liggani fami hoore makko. So mi settima hen kalmi koye indam kono kalmi koye inde miñiraɓam foof nde wonno moƴƴere Macky haaɗani tan e am, haaɗani ni e miñiraɓam, yaaji haa kala gonɗo e leñol makko yettima e mum. Nafoore makko ne wawi haalede ɗo haa janggo taw gasata. Nafoore makko kadi kumisaaki nde o woni nde, saabu Macky Sall gila nde woni étudiant, Allah ne rokki ɗum bourse, omo rendanno ɗum e miñiraɓe makko e yidde makko yomin janggo, yidde makko yomin gon. Mawniraɗo noon so Allah ardini ɗum holli lawol haaɗani hen ne famma e lawol ne walluma beele aɗa woɗɗo no wodduri ni. Macky Sall wona tan mawniraɗo ko jinnaɗo, o walli nde Allah waɗimo directeur général, o walli nde o woni ministre, o walli nde o woni premier ministre, nde o woni président assemblée, nde o woni président de la république, noon haala mum haalaka. Kono nafoore Macky Sall wona tan ballal faade e miñiraade makko e jinnaaɓe makko e bandiraaɓe makko. Moƴƴere Macky Sall ko leñol ngol fof tini ɗum, ala fof jeyaaɗo e famille makko. So mi wii famille noon ko famille Fuutanke, gonɗo Dakar walla gonɗo Fuuta mo yiyaani nafoore Macky. O safri, o holti, o ɗofti, o janngini, o nawi makka, o soodani otoji, o soodi galleji. Kala moƴƴere nde neɗɗo wawno miijade e faade e bandiraaɓe ɗum, o waɗi ɗum haa o ɓurtini neɗɗo ɗo wawno miijade. Nde woni pétrocène, ko wiyete banque de données ko woni ko ngannduɗa ko heen ƴeewete ko woni e les leydi Sénégal. Gila nde tuubakoɓe pewno ɗum dano ko nden wayra andede ko woni hen en tant que ingénieur géologue, ko kanko fewniti ɗum haa ɗum addi hande yimɓe ene mbawi ƴewde ko woni les leydi ha ene jiiya hen pétrole et gaz walla ko wayno. Nde woni ministre des mines de l'énergie et de l'hydraulique, nde wonno oɗon saaha wuro Touba nde dañno caɗele mawɗe e bangue dañde ndiyam, ceernajo mawɗo, neɗɗo moƴƴo, serigne Saliou Mbacke, yo Allah yurmo ɗum haalnimo ɗum. O dari hen darde nde ganduɗa o addi ndiyam e Touba ha mouriteɓe foof taliɓe foof beltima e makko, ceernajo o doni mo. Macky Sall ummi toon woni ministre de l'intérieur, kanko addi modernisation des forces de police e commissaire aji kesi, teniji kesi, e kala koɓe sohli e wal e bangue ligguey mabɓe. O dari hen ha police o changi wonti joni une police nationale moderne. Président Macky Sall woni ministre de l'équipement, yimɓe hewɓe ne jejjita ɗum, liggi hen ha kanko komisi grand projet ji Ablaye Wade. Mbiɗo setto hen tan le pont de Koloban e commencement autoroute gummiɗo Padoa ene fay buntu pikit. Ha Ablaye Wade welti hen wi o ɓooyi yiilade, o ronki yiide, kono joni o hawri mo ganduɗa kañum wawi feññinde ligguey makko. O miijotono ko président Macky Sall. Nde o woni premier ministre ko nden projet ji Ablaye Wade komisi yaltude e leydi Sénégal, deke o ɓooyi liggade. Ko ɗum waɗi nde Allah waɗimo président de la république, o waɗe Sénégal ko neɗɗo wawa no miijade, neɗɗo wawa no miijade ene fina ene hasito e Dakar yaha Touba humta toon haaji mum arta e Dakar wotto juuɗo ɗo tisbar. Neɗɗo wawa no miijade
fi de Dakar yaha ene wotto yo wuro soddi neddo waawano miijade ene ummo Dakar ne yaha hade takusan taw yettima Kolda dum fo wayle gemo haale ndiyam halaka haale jangnde halaka dekete o ko fierté men ko dum wadi o waawa wonde horeji leydi Senegal duubi sappo didi o liggo do ko ganda ko aduna fof setti dum Afrique fof ne setti dum Senegal fof ne setti dum taw minen e koy men min garata min kala dum ha aduna fof nanu dum ko gonga ni